Ɗum miɗo lande. Mi anndi ka wonɗen ɗo, e wifi, moi, min o wano Jalika ɗon, mi wawatama yewtude piiji goo. C'est des trucs que moi j'ai juré, j'ai pris une grande décision vis-à-vis de ma femme. Donc, sagan sa yewtay lan to tum parler. Je te promets kadi ko yewta lan kon no wirɗa non, min maray secrètement wona hakkundeji men, comme tu le souhaites. Oh, d'accord. Ouais. Jalika ko cousin am. Je le sais, bien sûr, ko ɗum anndi. Ko bonon kono, mais franchement, a jogino. Ok, wifi, mi weltike, meɗa anndi ɗo min. Wano min, Jalika, kam mi jombayno mo, mi hiwanno mo. Si woni haa mi jombi jiwo, mi faaletaake revenir encore me remarier pour une deuxième fois. Na yiɗi am. Deuxièmement, welata lan kadi innugol yo mi waɗ. Donc c'est ça. Mi faaleta, c'est pas pour te vexer, mais sagan a waɗanay lan o faveur ɗo quoi. Sike dan ko on mi ɗumanni fii ɗo. Mi Jalika, mi sikka woni añe makko. Ɗum woni ko. À chaque fois haalaji ko haala kalan ko fii affaire dewgal mawgal. Ko ɗum ɗo waɗi mi faalaaka. Parce que min na suti Allah yiɗi mo giggol laaɓugol pos. Mais kanko, o wona o yiɗirama, au fait, no an yiɗirɗaɗo mo no. An ko ɗum ɗon noon fof min woni évitugol fii aɗo e ñande goore. Ndaku soñda yaltude ko non. Non, non. T'inquiète, moi je gère ça à ma manière. Ko woni toon ko min ma ko, mi faaletaake trompude Jalika. Mi faaletaake yimɓe ɓe yo miijo, ɓe na a hocca jombi, mais hocca gelo ko classe. C'est un peu compliqué. Parce que ɓe innay, e gorko si woni fii, c'est-à-dire a woni saabeere, hana woɓɓe ko yo hettu, woɓɓe fiɗa, woɓɓe woppa. Donc, en quelque sorte, voilà, mi faaletaake trompude ɓeyngu an. Je suis désolé de te le dire, mais muñano lan ɗum ɗo. Yandi. Mais ɗum quoi, surtout que c'est tellement désolé parce que ko min ma ko mi wawata ɗum ko, et de toute façon, et c'est pour te dire que min Jalika, si mi yaali laala ba ka ɗum, wawata min sewtude, ou bien tromper, ou bien mi yaali on debbo, wawa wingol manipulay ara que manipulatrice ko tawata. Ndan mi utiliser comme jouet quoi. Ma hara une fille ou une femme qui est manipulatrice, ko wawata wadde piiji goo. Je suis désolé de te le dire, hara yo yafoto lan très fort. Donc, na mari golleji ga, je suis désolé, mi waɗa ɗum non quoi. Mi waɗa ɗum non tan nani. Hay jooni ko ɗo ɓe yi'an faala accugol suudu ɗon mi yalta. Ɓay saabi o mi yaha. Ɗaɓɓude ma o hannde ɗum, mi anndaa on ko yaha. A waynaaki noon. Numéro ma alaa feƴƴude. Fiira ñande ñande ne. Fiirde kam. No foti e weldi. Ay, min to mi woni. Walla fiyo. On fiire ɗo haalde ɗum. Yino, bébé, bébé on ko ɗum ba. Ɓay yino. Yo hoolde ko ɓay o yiima. Ɓay ko o yiima ko. Merci. Faamine o so ɓe weldi, ɓay o yiima. Kono anndi huunde wootere ɗum tan. An faala saɗɗo wonde hoore. A décidi a jombataake. A décidi a faalaaka debbo. On woni sombiɗo hoore. Tan debbo feƴƴay ɗum. Sinaa ɗo, yo mari hunnduko tef, neene ja. Neene, min ɗo, neene, neene, ɗo. Min ɗo, so neene, neene, neene. Hari ko min faalaaka. Min gila mi yeeɗum ɗo holli lam piiji. So yi tun ko walla wullugo. Ebbe yama jombeede. Ebbe yama hunnduko tef neene. Si a nanii lañte ko neene gum. Si a nanii moƴƴere ko neene gum. Si a nanii bonne ko neene gum. Si a nanii waɗde ko min. Si a nanii weldinɗine ko min. Si ko ɗum faalna, innan ko ɗum faalna. Mi ñawndire ɗum bulla tan mi yahaani karmo. Yaadu karmo ko alaa e ɗum, hannde mi yaadu karmo. No woodi golle ko watta, ɗum no hecci karmo. Ɗum no hecci karmo ko. Tawa an yalla wala haalde. A alaa yaadu karmo. Kono haaju ma sotta. Wona ko faala continue. On ɗo. Allah. Jooɗo mi wiyata. Jooɗo heɗɗalam ni. Ndaara ko mi watta ko. Ndaara ko mi kuwata mo ko. Ndaara o. Kala ko mi waɗi ɗum. Si mi wii ya jooɗo toon. Acci dala ko hokko. Min ko mi hewtuma ko. Anan ɗo jaɓi. Ma fus. Ñawden kon. Anani. Wala ko ɗo ñawden so ñaafoto. Kala nder tan. Annala non gawlum kum nani. Rijoje fala tago mono. Est-ce que mo on glantam? Na ɓiɗɗa mo gayni wolde wo ko mo faami. Si Allahu nan ɗum jaɓi. Sina o inni o alaa mo mantano mo komano sina bobo an o. Kono si Allahu nan ɗum jaɓi mi ittay o woni ɗum. Mi fitte ɗum haala a pos. Na moodi moodi. A seede moodi ɗe balɗe si Allah jaɓi. Si mi maaya. Anndi min so no ɓuuɓi. O min wonde nangue min no wurirta o ni. Ƴewna goɗɗum makko won ko piras ɗum. Ɓe lekko ɗon waloto o ene ja. An tigi ɗi anndi de. Moodi maago. Lala to inni ɗo jam. E jiwo. Allah ko kono yo sepputo. Mo yiɗi o. Ñande debbo so mi landani. Min fijirde moƴƴo. Anndi yoɓɓe goo dasɓe jombi ɓe arti ko pour goo wondude. Ayi, kono noon firɓe landani. Ko noon woni. Fije min gele min welti moƴƴi. Ay, mbiɗe on wayri connectade ne, mine waddani ni TikTok moƴƴen. Ɗum makko ni. Aɗa yiɗi goyi. Ko ellan kon to woodi. Ɓay tun ɓiɗɗo araali. Ko ɗon ella woodi. Kono, anndi goonga ɓe wiyata ko. So tawi piiji goo waɗi, waɗay ko piiji goo kadi waɗi. So tawi woɓɓe goo no buy ɗo ɓe jokki, si ɓe jokkaano, itteno hoore. Ko e ɗuuɗɓe ɓe hoore so to wootoro. So tawi kadi Allah hokkama ɓiɗɗo, to yaw. Anndi goɗɗo to eni muyɗe alaa ɗen goɗɗo alaa ko waawi. Faami? Ii, ɗum noon Allah alaa no arira ɗo. Ɓay ko wari kon no ñoƴƴi, ɗon o haray ko non wata wonirde. Kono ko tawata e ngal na ko boobo yo artu. Kono noon ɗon kam saɗɗa fii seeɗa heɓu ko boobo. Sina taw no min nano yo jombu goɗɗo o ɓay e welde fii yo heɓu ɓe kono. Haso jomba on haso ndema boobo an o. Ayo ko noon kaɗa yo ko hoore toon. Hara ko taafuuji. So na kanko de min ko taafu, min hoore ɓe goo. Faami? Woɓɓe gon tawa ko dofooɓe. Sendiya ko moƴƴani ɓe, o ɓe ɓurani. Tanki hino jaleede, kamɓe aɗa hakkilto no boni. Na moodi ma ko exemple jende makko. Aya watta ɗo doyji na foto wona seeɗa. Ene worɓe kon tan aɓe jalanta. Arata mbiɗo mi wonta ko nder kono to. Wonno min ƴakkata ko haaɗi. Hakon. Ƴakkata ko haaɗi mi tippana mo. Mi wolan ma o anndi ko noon woni. Mi wonan tawa nokko bonde kono. Ko woƴƴanta ma ɗum tun mi wonta. Kono wonda min min pankani a gere. Testugol quoi. Ndaar pour ko en o akola. Fii ndaarugol pour en cas de cas, si anndi makko so waɗi ko wonno wata wonirde. Na si a ɗaɓɓitii mo so piyete ma so piyataama. E o sifa ɗum piiji ɗon quoi. Mi anndi ko conseil am jonde mo. Tiiɗo lan ɗo. A hewti lan. Juste conseil am ƴakkata. Haa ɗum tuttano. Sattini, sattini.